Jooni ndaaru. So en heɓay ɗo ñawndirooɓe fina tawa, ndaare. Si tawi ɗoytoto, fewndo ɗo koyɗe maɓɓe ɗen hay daragol ɓe alaa waawde. Hay daragol fewndo ɗo ɓe alaa waawde. Mi baaba min mi maatake, min mi aani kono min mi gertata. Min mi gertata. Kadijatu. Na baabe. Faɗu doy. Awa. On maapike baabe. Wota maapu. Allah hino waawuno o wara mo tongal ko fure makko o yewtata ga. Min ko mono no maapini mi, ano maapini mi. Kono yen anndu, feƴƴi muyɗe Allah ɗen feƴƴata. Muyɗe Allah ɗen woopata. A jippine ɓernde ma nden, o selle kadi. Aw. Ɓutte hayfa few so mo yaa kadi, si Allah jaɓi. Aw, baaba. En ndaare ga lekkele. Si Allah jaɓi, lamarɗo goreejo, mi yeey ko makko, mi sifano mo moƴƴa, mi ɗaɓɓa lekki fii makko. Aw, jooni ɗo walle fii ɗum ɗo misina ɗum. Aw. Nani? Aw, baaba. Ina an waɗi, ina min waɗi, ina kanko waɗi, ko Allah waɗi. Kanko kadi Allah waɗi ɗon, o ittay kadi. Aw. A nani? Aw, baaba. O ittay. Aw. Allah hayfiniri no moƴƴiri, nani? Aw. Hay sa jiɓɓitaade ɓernde ma nde. Piiji goo waɗaade Allah darnoto ma woni. Aw, baaba, mi Muññoɗa hoore fii Allah e fii Nelaaɗo. En laala, baaba. Jooni no yaade ka suudu mi ndaara kadi no min wallira ɓe ɓe looto. Yaw jebbuloɗa kala ko Allah fawma naɓo ɗum ɗon. Aw, baaba. Allah fata wonki ko hippata, nani? Aw, en laala, yande muññoro fi. Gitaali. Seeno ɗon to hiɗon e immooɓe mon ɓen ndaare. Nani, baaba? Jooni. Muññoɗa, nani? Aw, mi jaɓi. Yande, yande dogu. Aw. Dogu de, muññore fi Allah, nani? Aw, en laala. Ay, fay. Aw. Luttata, nani? Aw. Yo, ko aw, mi gitaali hiɗo yon e ɓe yanani. Mi yiide maɓɓe. Aw. Si Allah jaɓi, nani? Goonga. Kono, mila maafi. Kono si sonnaajo ari tawi gorko, gorko on huwi, ɓuri so gorko, ɓuri sonnaajo on. Aɗa nafa alaa ko wonani gorko. Ko sarti kon ko gorko muññoto, jippitina ɓernde wooɗaade. Kono si tawi mi holli mo min kam mi wulli, mi holli mo gonɗi a feƴƴiti. Ko onon fagginta goɗɗo. Ari Allah no maapini mi, ono kono mi waawi. Ko ɗaɓɓugol lekki fewta Allah. Yo Allah walla yandi mi ba lekki ko no hayfinirana mo. Kasi mi torike ma Allah ɓa ko an waawi jogiti. Wonanan sabu. Ko an waɗi mo ñaw, wonanan saka ñaw, ñaw on kadi yo. Awa ɗo karama ko en. Naam. E hino on. Si min mi maapaaki, har mi feni. Ko waɗi no mi maapi, ko sabu na han oya honno e Tabara. Naam. E o heɓi nde nawnaare, kono na wasi no weli ɗam. Koko mi anndi ko himo yangani na fii taw heɓu ko faalaaka. Himo yangani diina kam fii taw heɓu ko faalaaka. Naam. Kono ko waɗi woo ko Allah faala kon woni waɗde. Na min ko mi faala kon. Ɗo jooni karama koy. Hari ko yon wallito lan fota, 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 fota. Yandi. Yandi. Ɓaawo noon kadi ko Allah anndini on ko annduɗon ko. Wallito ɗon lan yandi. O hetta hoore makko. Ko jawma rewɓe tato ni. O hetta hoore makko. Yandi dey. Mi nani ko yewtuɗaa ko. Awa gasiine. Min kadi, ka diiwal ɗo, mi nata piiji buy miɗo anndi. Haray woni manti. Gasiine. Kono min kadi, yer ko mi waawata kon, mi waɗay. E karama koy, ɗum are lan e welde moƴƴa. Ko sabu, mi wakkilike haa, e hoore ko mi wakkili kon, Allah ko ɓiɗɗo gooto okki lan. Naam. No wonno ɓiɓɓe, hara ko bajjo, kono hara ɓe ɓuri sentere. Pelletti ɗum. Ɓa so Allah waɗi barke e huunde nden, nden ɗon no ɓuri ko waɗa ko huɗa ko. Ɓe wi ñaaki gooti no ɓuri sasa cowɗi. Ko noon sagata an wa'ani lan. Ko noon o wa'ani lan. Mi nani ko yewtuɗaa ko. Mi hewti mi ndaara suka on. Nani? Awa gasi. Ɓay on tigi waata sodde ngiru e ngay. Non woniri. Jooni. Yo ñeeñi fota. Kono ko si mi teñƴini. Ilan habbiti yo. Naam. Yande karama koy. Mi hewti janngo ka fana. Woto on ɗayna mi anndira on fena. Mi hewti si Allah jaɓi. Yandi dogude. Ɓay a ari a jikki lan. Si Allah jaɓi. Mi hewti mi ndaara. Gasi. Nani? Gasi. Allah ya tawto e jam. Awa gasi jooni. Toujours ɗo lan jikkinin. Gasi mi hewti nani? Awa. Jaaraama. E kono karama koy. Naam. Mi torki on mi jeeji on woto on ɗayna. Mi ɗaynataama. On anndi karamokoojo si tooñi. Naam. Alaa ko wullitani. Ɓa ko wowlaaɗo tooñi. On gelike. Mi nani. Haray yanni. Min on si Allah jaɓi. Bonnata haldigal men. Ilan habbi yo yandi. Wi mami mi yandi kara ko fi. Mi hewti si Allah jaɓi. Nani? Yandi. Hewta haa ka tuubanami. Yandi. Hewta haa ka tuubanami. Mi hewti. Min kadi ko ɗum woni golle an ka hoɗɗo ɗo. Awa gasi. Ko ɗum ɗon mari ka mi wallirama. Mo besi cippi ko halfina ɗon. Sonja waɗata. Sottay. Gaside. En haaldi nani? On jaarama nani? Allah ya tawto e jam. Awa gaside. Awa barka. Jaarama. Awa. Amin mi maabike sewti. Ɓe yalti ɗo, hiɓe selli. Ɓe arti, hiɓe nawni. Ɗum ɗo diwiila. Haala lanniriilan few. Omoyen, hara si tawi ɓe waɗoyno ka ɓe yehi toon safaari, hay si tawi ko lebbi tati, maa hitaande wiyee goɗɗum. Kono ɗo hay lewru ndu, ɓe heɓaali gila ɓe yalti ɗo. Pellet. Ko janngo timmayno lewru. Janngo heɓayno lewru gila ɓe yalti ɗo. Ɓe arti hiɓe nawni. Jooni noon ko honno gerdeten ɗum? Mi maapike. Ko honno gerdeten ɗum? Ko en anndaa ko honɗo e nawnaare nanngi ɓe. En anndaa ko honno gerdeten, en ƴawray ka en jolday. Hay baaba en anndaa ko ɗum waɗata. Min ɗum ɗo mi jiɓike. Ɓaalan anndi, si woni a nawniraama, a tamaaya ɓa a anndaa jogiiɗo. Si ɓe lanndike ma goy dammin hara a yettii Allah. Ɓe lanndaaki ma nagge. Ɓaa miɗo anndi, en alaa nayi, en alaa dammi. Ñawndayɓe ɓen kadi jooni, ittayɓe lekki ɓen fewndo ɗo. Ɓe memotaako. Si baaben, si baaben no marno, na hay fus. Kono ɓe alaa. Ko nagge woote ɓe mari. Ko nagge woote ɓe mari, ɓen alaa. Jooni noon mo yowɗaa kam wo ko innde miliyonji haalante. Neena. Oo, mi waawataa yaade. Hay mi maayi, mi yahataa ka neene mi lanndoo ɓe goɗɗum, ɓay miɗo anndi ɓe. Awa hannde ari. Hara bete baaben an no marnoo goɗɗum ma biro an. Ya. Mi yahi toon jooni ko ɓe no tampuɗo, no jombi tampuɗo, ko ɗum ɓe haalno. Jaaja. Hannde ari. Hannde mo alaa ko honɗum. Ko sonja ɓurtata. Hannde mo alaa ko wullo. Na wullu gonga. Mbay Allah jonnu ten ko to tabara. Allahumma amina. Allahumma amina. Yo Allah ɗon ɗon jonnu tembe. Ha e hoore jam moƴƴere. Hanki min mino mi yahi ka amen. Mi fotti e neene. Neene no bari ndaade la. Awa enen en maatike. Neene no bari ndaade la. Na gaɗa na gani nga lumbata yiltotako. He, haray ande ari. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ɗum e jam? Ñalle e jam. Jam fof woni e ɗo. Yo. Alaa ga. Suka jaaraama. O mo yiyoton ɗo. Miɗen wondi ɗo. Suka ɗa e jam? Ah. O hino ɗo. Kere hay ɗenngal ngal no teddi. O wonno haala kan nde wonde satta ya. Tawa kara han. Koyɗen fof no ɗaati. Koye men naadu mo, koye o yalti. Ayi. Goonga. Ayi. Kadi ɓanndu ndu no wuli. Aleykum salam. Aleykum salam. Kadi ɓanndu ndu hino wuli. Non woniri. O yii ko won ɗo. Naam. Goɗɗo no heɓa ko faalaaka. Hare ɗo meɗen ɗo, kadi koye. Yee, juutɗen no satti. Ko henndu o fotti. Ko jinnawakeeji ɗin ñobbata goɗɗo. Ayi juutɗe makko ɗe no ñobbi, a wi'ay wortooje. Non woni. Ko jinna o fotti. Awa gasi. Awa, jooni. Kono ɗo si Allah jaɓi, en ndaaray. Koyɗen kadi, hiɗe ɗaati. Non woniri. Non. Kono ɗo, ɗum ɗo min ko ko mi waawata ñawndude ni. Awa gasi le kar mo. Min kadi fii ko o golle jinna. Fii makko ɗo. Ko kuti o mi ƴettay. Gasi, ella ala. O Allah alfini mi. Ella ala. Ko honno wallirton lan kar mo koy? Ɗum ɗo, e nder ɗe balɗe ɗo, ko kaakeeli o duwa looteede. O mocce kadi moƴƴa. Haray noon si tawi mi ñawndiima, ko kolce ɗiɗi nayi. Jonnoton mi. E karmo koy. Haray woni min joddi ande. Ande suka on won ɗo. Naam.